hamdan mi yetti Allah baɗɗo ko yettire o tagi binde ngam ɓurnaɗo on momo yettore o nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fo waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe nan jokkore ko nulaɗo wi lomti nulaɓe e dine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe catore yo Allah juulo e makko fodde tagoje ɗe kaye ɓesugu kame wondiɓe ha dargal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men Tijjani lomto siraji beele omo jaɓɓore so gatamare juurti leydi wurta puɗon jayo yaha kokke ara kokkaji dañe fo gartire gila ceerno men Tijjani tijja ha o ari ko welamba mawɗo e diine sunnane siftore almudo fiɓyid ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tago ene faabore ko himme mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ina yakore ko nulaɗo wi jomen e fuɗo qarnu fo o nulato waliyu e diine he mone satore oya qarnu wonno ɗum ko ceerno siraji men oɗo ko Ahmadu makko ɗum woto fatore non Allah waɗirani Cheikh Oumar kame lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan ha gore hoto wi ko giɗo almudo ina mana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere ahalul basairi wadda fatiri kawri ɗum ɓe non ko kawri e diine fo ina tugore bisimilla ma koɗo koɗɗo bismi hoore mum koye ɓerɗe he bisma ko beele eɗen jarnore wurongo e sara wurongo ngari eɓe gardani duwawuji mon eɓe gandi ɗum ina dandore moyi jaɓɓagol ma hanki anda ko Allah jeyi fiyakuji mum morokki hen fo yakore kaɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe o diine kane sunnaji wirduna rokkire kala noon mo ɗalda nguurare nato nguuraka awde ere moyi